Daja Bah dingiral jamma bela Saydou Kane ndeke woni e maayɓe ko wuurɓe gurdam ko feccere geno mo ari kala heɓa ko mum ala garɗo heddade ɗum noon jaɓɗo golli yo jaar mo sali gollade mawɗayde Moustapha Booli Jambaro Saydou Kane ko pellilɗo jiɗɗo jawdi yo gollu jiɗɗo inde yo tinno maayde koye ala jasere ko nawi ɓurnaɗo accata tagaɗo ko ɗo Saydou tumni e gurdam o suɓi ko gollal e leñol makko e ballal safɗo asko gila e baba Adama ƴetinoɗo wurtinde darti Afrique e nundal binduɗo dartol dimal e timmal gila dawa dawi haɗo binduɗo fulareje e dartiyankoji gila jamanu kaaƴe kecce ha yetti hayre ngal doole ko dow e bone manna so yiri yara kelɓel e kurel baydi juuma hayso ɗo e defte binditaka gandal ma Saydou moƴani ko a ballal e nder windere darotgal e Afrique timto gandal laatiɗo meslal e rendo ñoɗɗo ceekanodi e keeri Afrique hakkude ngori ngadduɗi e ndujiduɓe jeyani Moustapha Booli Kane guurɗo hakkude kaso e kasanki lorla ngel dawaɗi mawuya hakkude uddemu e udditemu dumboteɗo e mbirnidi laamuyel waroɓe ha Aissata Kane jeewo jaam kumbo jamdi madame Kane nene mum wini Mandela o ko debbo kurum en renɓe hurum en jodam fooli tuuba mbakkaba fooli nduhaba mo darde bolumbal e yonta Allah bonni bonɓe e waroɓe ngel laamuyel taj enɗe maago fecci rendo ceerni ɓiɓɓe leydi mo ittanani debbo gueɗal handa e gardigo seede Allah ñangu kumba jamdi be tawi Aissata Kane e dumbirdu Allah yo ko lefti debbo reedu Allah yo ko lefti debbo saka debbo reedu o mo wiyani waɗani puntiraɗo arnoto giɗo ma ndeke yo ko fewjo bonɓe laamu koto goomu yelliktata dawana tottiyede o sukuño bonɗo dokke kam ƴulɓe mi ƴakka somi ƴakkima mi jangto inde o ƴiƴƴiho karrani kandol guer jeygue bongue ceertanaɗo ko neɗɗo jeygue gila e gurdam gollal mum ko warɓe ɓalede gollal mum ko warde ɓaleɓe saliɓe mbi latota ko maccuɓe ɓe huɗaɓe ko o totta kumba jamdi ƴetti kuugal e lefte debbo kurum o bonɗo suɓi tatoɓe siro mumel ɓittemo to faaɗi yamirore tottama ndeke nguru ina wojja taw ɓernde ɓawla ko ɗo gotel e suɓaɓe salti yamirore tuuɗi wutte werli yalti e leftoɓe wi min ko debbo jibinimi golle ɗe debbo reedu mi wawa capatel min jaarima e nundal karrani wi heddiɓe leftemu ndeke ɓerɗe mbacima ɓenne caltima ko ɗo kumba jamdi ƴetta e fandu werla hay fallantere ala nde wonno ko fenade soka walata ko ɗo bonɗo habri Saydou so a haalani mi waranmo Saydou wi o haalata ko lamda ko o anda kono so a warimo yomi mayɗo so ɗum waɗani jaaɗo gabboɗa ko ɗo kumba hetti e gorel ngenni
nde welde ɓe ndendu nde metti ko kam walli ko debbo woni galle ko Saydou e jimolam kono ko Kuɗol jangti wolde Moustapha Pulaago woyi e ngu ñalngu hitande ujunnaji 2,960 jaggal ma hitande 1979 e appel cercle mo 0D jaggal ngal ala hujja kono mboggu waylima e ngal nangal ngati Pulaar watti jangede e duɗi ngendi Fatimata ma settiniɗo Saydou Kan nangi muti jambaro hooti e ngendi gonga gandal suuɗima leppi leydi Moustapha tawtoyi yanoɓe kono ɗacci golle ɗe mayani janande ma jiƴƴat e kaddi aduna ceerno Alfulaani Bah 25 on 11 ɓiru hitande ujunnaji 2018 ɗo e West Foire Dakar Dial Diop.